بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سكرا بنجتي الله سبحانه وتعالى تقد من جريد ونلا صلى الله عليه وسلم فاجوني وندو دي مودون إلي قال ميدن بنال تيفي يوتر ميدن ويتيني الأئمة والدعاة les imams et les prédicateurs almami en e wajotoɓe ñanno hande woni jonni men ɗiɗo bo e ɓerde e ndeɗo yewtere eɗen gondi e almam meɗen Ali Cissé antiteɗo Ali Keba jeeyaɗo gendi meɗen Keba Masina. aywa en gara hokkudemo haala o salmina jama o caggal ɗum lamdoɗen mo hono ko o waddi en hande ko e ley ɗum o hafiri jewtire Allah o fiqi hinke o président walde OMSIFI ɗum woni organisation malien des sortants de l'institut Mohamed VI pour la formation des imams kam woni président ndeɗo walde almame meɗen jangguinaɓe leydi Maroc. aywa ɗum woni munazzam al mali yali khiriji mali Mouhamadou Sadis de tribunal imatul mursidina wal mursidat. aya yo o sandodu e walde meɗen gikke suudu babu. aywa o won mo gonɗen ɗo e namande imam Ali, assalamu aleykum. wa aleykum assalam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. aɗa wawi salminde jama o caggal ɗum min dokke Allah. imam Mouhammad a jotama tafon fuɗɗirde haala ka e jowtude kala tawaɗan ƴeewa oɗo wakkati Pinal TV inchallah. nanni no mbiruɗa ni ele suudu fulɓe gonɗen so wiyama Pinal TV fou nenno suudu fulɓe e suudu leydi kala mi haalantema no yiɓɓe fulɓe woni foof. alhamdulillahi rabbil alamin. eywa alhamdulillah mo baali joni ɗa haalande min e alhaali honno janguirɗa seeɗa fa yimɓe anda kawre ko mawɗi ɓe amari no puɗɗirɗa jande warde hande sanne. bismillahi irrahmani irrahim. alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. alhamdulillahi rabbil alamin. honno mbiɗani min ko Ali mbiyetemi Keba jeeyami. Keba yo Masina laamu Tinengu. Keba ana funnague Tinengu hakkude mum e Tinengu ana yaara kilangaji 10 na ko nandi e muɗum. mbiɗo wiye Ali Barak Keba. mi naati jande aywa Qur'ana ɗum puɗɗirmi. Qur'ana woni ko gammi ɗum woni ko haɗo gommi joni ɗo woni golle am fa joni. jonno hono lamdorɗa ni hono no puɗɗirmi gilla nde laatimi fusnaru mi janggi e juuɗe mobbo an mawnan ana wiye Ali Amiri mawnan ɓi bappañan inna goto abba goto. caggal muɗum mi janggi e juuɗe mawna jaati ana wiye Boori faami caggal muɗum hono ko anduɗa falkaji ko mi jeehi duɗe nde yagol duɗe no ana heewi sanne diɓɗo mi jii e muɗum. jonno to ɓuurmi tawede mum sanne ana wayi hono Saare Dina Sebara kañum e Sukura en fa yaada mi haltama seeno to jiiɗa mobbo Hammadou Saare Dina gilla 82 fa yettade 84 5 en fof toon gonnomi toon kemmi duɗaɗo hono hedde suura ley 84 nden kemmi mettimi alluna arande. caggal muɗum mi jooɗike Sokura e juuɗe mobbo Hamoy fa heewi a faami ley muɗum du mobbo Yaya Sénégue nde wonno piro en e gilla yolo en
gila en seena to fu min gondi e muɗum hono mbiɗo wawni duɗɗe ka fu min jiiri ko mum seeɗa seeɗa jonno ɓe mbiyama joni ɓe ɗo ɓuurmo hono tabitide hen fewi seeɗa inchallah guilɗen fa warde joni no komi ƴeewi toon ko somin garti hedde bamo ga bamo ga mi naati jandeji ko wiyata ko jandeji hono madrasa en seeɗa min ɓooyali hen sanne caggal mum min jalti min keddi joni ka jandeji min anɗa duɗe banggal joni ka janngude dewte min mbi ele muɗum min janggi e modibaɓe hewɓe ɗo min janggi e muɗum ana wallay hen ko wiyete hono mobbo hono wiyete mobbour faton won hen ɓe janggini ken ha heewi mobbo abbourou niral won hen wan noon fa joni ana jeeya hen mobbo hono wiyete mobbo oumar gana ana jeeya hen mobbo boubou cooki en mobbo seeku alhaji seeku en e modiɓe fa heewi mi janggi e juuɗe mum ɗo banggal andal ɗo bamako ɗo inchallah caggal ɗum mi yirɗa ni en keeɓi lawol yaade Maroc wakkati nde nodduno wiyene joni ka modibaɓe na almami e gara jaa janggoyde Maroc banggal almami yagal ko mbiyete formation des imams e ley muɗum Allah hokkidi en enen jaatilali lanɗo waɗi sababu enen jaadi enen ɗiɗo joddiɓe ɗo ɓe en jaadi so miccitiki fof 95 na 2015 ha yaade kami 15 16 fof enen gaddi toon alhamdulillah ɗum ɗo kasi en janggi toon ko wiyete jangdeji kewɗi nafuuji en janggi hen banggal diina en janggi hen banggal macceji banggal jande golleji ana jeeya he ley mum ko janggumi hen min informatique banggal joni ko ordinateur e kulle no windirte mi janggi hen du mi waɗi hen yoga aya honno mbirɗen caggal mum en garti ga ko fa joni min jokkitike jande nde min naati ley jami aji non du miɗen gondi hen darde hana joni ka ko wiyete diplôme ngaji en jogui qualité ji hande hande ɗo gommi ɗo hono banggue diplôme biyeteɗo master biyeteɗo licence o goni e timminde muɗum joni wonde bahsu muɗum so ɗum tili ko fof mi daara master inchallah ɗum woni hono ko mbami jantade hen seeɗa inchallah maba famama sanne caggal ɗum ko jiɗɗen gajade muɗum hande e honno wakkati o wordi noon aɗa andi joni layya woni ko gandi war sanne eɗen jiiɗi hande lamdade hoɗumi hen woni layyari en joga lamdade sappo ka taf so wakkati o ko keɓɗen leymi fof jokka jaati sanne ɗum ko andiwengal fof yani hoɗum woni layyari nam alhamdulillahi rabbil alamin no mbiɗa ni ko ɗum woni layyari layyari so wiyama ko ɗum layyari de layyari hono daaba kirseteɗo ñande sappo layyande o wiyete layyari kirseteɗo du ana jeeya hen ko hirsata waɗi saabi ɓattorade lanɗo o ñande mum ñalawma ɗum wiyete layyari banggal fulfulde inchallah fami ɗum woni layyari inchallah ayyo ɗo famama caggal muɗum e layyari ndi hoɗum woni kiite mayri assalamu aleykum joni ko waɗi fuu waɗan hen kiite sanne to sharan ko waɗi kiite ɗe kulle hakke no joyno aɗa yarni joni e ley kakol hengol woni ko ɗum wattete jaati alhamdulillahi rabbil alamin so wiyama layyari kiite muɗum fof e goho ni ko mbawɗe wiide enen mazhaba mo kalami dow muɗo yo mazhab maliki mazhab maliki ko wi woni kiite layyari de e sunnano ana jaali hen modibaɓe banggal mazhabaji nayyi ɗi hono fottu e makko banggal latade layyari e sunna almami tatam ɓe fuɗɗo kanko maliki o kay imam Shafi'i e imam Ahmad ɓe ka fu jeehi dow layyari e sunna no ana jeeya hen du rentuɓe mabɓe banggal sahaba ɓe hono Aboubacar o Omar wa Bilali fof fahi ɓe fu jaadi e mabɓe yo ɗum sunna no jonno mazhaba keddiɗo won tum biyeteɗo mazhab Abou Hanifa o ka wi ɗum yo ɗum wajibi kañum du ana wondi eɓe wondi kañum en du hono ko way joni ka imam Awza'i kay imam Laysi en fu jaari hoɗum wajibini inchallah ɗum woni banggal kiite ɗe e sunna kako o woni ko yaha dow muɗum inchallah en garan tafsila no bara inchallah bobo ɗo du famama caggal mum lamdogal jokkawal hen fadluha layyari ndi ɓuuri e mayri ande woni won toon fof a tawan ko moƴƴi an toon de ka ko ɓuuri ɗum du an toon e ko gatta so keɓa hono ɓuural manggal sanne eyo layyari ndi ko ɗum ɓuuri e mayri ɓuuri layyari eɗen mbawi wiide ko ɓuuri e layyaji e ko ɓuuri e joni ka layyotoɗo kañe ɓuuri hono ñalomaji joni ka layya honno landoɗa ni ɓuura layyaji e ɓuural muɗum joni ka ɓuural muɗum nawana ko mbawɗen wiide tan so yiiɗi ɗum eɗen jogui fayida muɗum du par ce que hono no mbiɗen ni modibaɓeɓe foof mana alsilameɓe fof kawri wiide layyari ka ana jeeya e sériya sériya mo lanɗo
hono hokki annabajo laanɗo ɗum woni sa ƴeewi ley dewtere laanɗo nde fof laanɗo wiili ley dewtere makko teddunde wan har inna shani aka huwa labtar wan har o mana bi mana bora bora ne ene so wiyama fuu ley luga arabia ko ɓuuri heewde fuu hono giiloɗi kañum wiyete bore hay hono nagge en joni borogal muɗum o sina tawi so ronki hirsede ɓuuri yiɗede gille e borede muɗum jonno kalima borogol an layyata won ko muyraɗo a faami nen o kalima ko hollata qur'an hollata wiide nen kañum jaati woni ko yamiri Allah woni ko yamiri hunde waɗe e ley muɗum du en keeɓi hadisaji laaɓuɗi tal celluɗi kalɗi ley ngal ɗo damugal mana damugal joni ka layyari e hoore muɗum a faami e sari ede muɗum hono hadisa yumen aishata radiallahu anha e mo haali o wi golle fuu mo ana neɗɗo ana golla a faami ñande layyane ko goɗɗo fuu golle ɓurɗo fuu yiɗede ñande mudde hono wanjude ƴiiƴan golle fuu mo aɗa golla o ñalawma wanjude ƴiiƴam ɓuuri yiɗede nokku lanɗo a faami saabi ƴiiƴan ɗan hono wanjugol ƴiiƴan ɗan ñande muɗum ƴiiƴan ɗan so yeehi e lahara to yawmal qiyamati a wadda joni ka luwe ɗe e kolɗe ɗe kañi e leeɓi ɗi fof a warda e ñande dargal nde mana kañum du hono yo baraji wonandema fof e moƴƴiriji wonandema saabi o wi ƴiiƴan ɗan ƴiiƴan layyari toɓɓata ko e leydi a faami sina ɗum laato nokku lanɗo to tafon so toɓɓade e leydi ndi tafon sina ƴiiƴan yettoto lanɗo tafon so heɓa yettade e leydi ndi tafon mana yippata ko e leydi ndi sina yettoto lanɗo mana so yettoɗa ɗum mana lanɗo jaɓan ɗum waɗa ɗum baraji a faami nenno ɗon du so e keɓanɗo fayda so tawede andi o fayda woni hen fof ƴiiƴan ɗan sinaɗa yetto nokku lanɗo soɗa yetto leydi fof ko ɗum mbiyeten de woto futtino laɓɓina ɓerde muɗum a faami ndaara layyari mum lobbiri a faami anda wiide golle mo golle to lanɗo gollanta mum yo dewowo lanɗo no honnoon fa joni wari e hadisaji nenno kanko nulaɗo o wiyama hono joni ka hoɗum woni layyari e qala o wi sunnata abikum ibrahim yo sunna mbamoɗon ibrahim mana kanko adi wadde ɗum a faami nenno ɗum yo ana jeeya e hono ko hollata wiide layyari hono muɗum kiiti muɗum ana wajibi banggal qur'an e banggal e hadisa celluɗo kase ay honno no mbiɗa no ɓuri ni fa joni ɓural ngal nde warta joni ko hono fayda gonɗe henna ɓural gongal hen e ko adi fuu tafon en mbiyan ka layyari ndi yo hunde rewrude lanɗo no honno juuldetani a dewowo lanɗo so hirsi layyari ndi ɗum ɗo a dewowo lanɗo donc dewal lanɗo ngal e ngal jogui noneji fa heewi julde e wirdude e janngude qur'an en hoɗum fuu aɗa jogui ko ɓuuri heewde e zamanu muɗum saabi layyari ndi en paami ley zamanu baltade tan watte ñande sappo e goho ñande sappo e goho sappo e ɗiɗi nawana ne watte nen honno julɗe ɗiɗo sa ƴeewi ley ñalawma kayen du yo farilla mais wona wakkati fof wakkati keeƴat tan nenno ɗiɗo ñalawma mbiɗe o ñande muɗum layyari ndi hana ina jeeya ko ɓuuri fof moƴƴude golle gatteɗo e ley muɗum no fayde mawɗo sa ƴeewi du kasen oɗo ñalawma tedduɗo ɗum ñalawma mbiyete ñalawma julde iidi ñalawma tedduɗo sande sande barkinaɗo layyari an hirse hen fa luttodiren ono ko tawatno heferɓe ana gaɗanno banggal guille e jahilako ɗum woni kirsa dabaji ɗe kirsano toruji muɗum enen ñande mumen kirsa ñande muɗum de kirsanen koreji meɗen kirsanen kohe meɗen guiɗata e meɗen joɗɗe e yewteriji ɗum du an jaali hen e suuɗanakima du hono wiide alsilami foof alsilami ɗum suuɗanaki alsilami fe goto kaɗo diina ko goɗɗe muɗum ko wiyete diinal islamu ko kaɗo yo diina ka diina banggal himɓe e yurmede ndo e diina barkinka e diina du jirwal e ko yiiɗi goto alsilami fe goto lato talka nde laati fuu ronku alsilami haqiqa no jiiɗirɗa moƴƴere fof hono moƴƴere nde jiɗɗani nde jiɗanta hoore maɗa nawana nde jiɗɗanta tanama du nenno ɗum woni neɗɗo goto yiiɗi moƴƴere jirwal e moƴƴere no nenno aɗa andi ɗum yo taggu alsilami en e taggu kala ko woni e diina ka fof ɗum hani yidde honno du diina ka toujours ka nodda yimɓeɓe e laatade en fof gotu e yimɓe sappo men laaɗen fof hakkille goto laaɗen fof e mazhaba goto ni yardu wotere mana hakkillaɗi fof an tonggui haɗi e banggal diina ka eɗi gollira hono noon sa ƴeewi fe misal muɗum fulaɗe gotu se en daati miside joni miside yimɓe hono foti latto goto ardo en fuu du golle goto golletenne yimɓe ana keewi mais golle o kay andi en gollidima wakkati goto en fuu raka aji ɗe almami e julɗe fa timmi ha ɗum woni ko diina ka noddata e yimɓe on ñande mum ɗum ana heeɓe hen sanne sanne no faami ana jeeya hen fa heewi no mbiɗen ni alsilamagal ko noddata de
yimɓe fu mowra alsilama fu mbowre foti kulodiren foti goto fu yiya goɗɗo huulo alsilama gal yiɗaɗo nodda alsilama fu laato gotum on ñande muɗum sa tawi kidi ko ñande julde nde fu ɗum ana ley he en fu en giƴƴa eɗen jaa eɗen garta jehentomani a faami no nawri fu eɗen ni jahodira hayso eɗen jahatno ɓettade on ñande mum ɓuuri sattude a faami hono noon fa joni diine kako nodda banggal jiɗodiral jiɗodire e kohe meɗen a faami ele muɗon jeeya hen jiɗɗinɗe ngal joni ko laato hono sewo mawgo sewji mawɗi sukaɓe e famarɓe sukaɓe e mawɓe e talka en e jawdi rewɓe worɓe fof ne jiɗata ñande muɗum sanne sanne ha ɗum fof ne jeeya e faydaji hono ko wiyete banggal ko layyaji ɗi so hirsama fo yimɓe an dental ngal ɗum kasi nodduɗo kasi fa joni alsilama gal ko noddata en tan ana nodda kala alsilama killifaɗo fo gollude moƴƴere sa ƴeewi layyade e gara haalde kiita mayre no watte ni sa ƴeewi nde feccere fo yo moƴƴere inchallah e hebbinde ɗe kulle e bande inchallah marhaba inchallah imam Ali eyyo en paami ɗo ko heewi sanne e ɓuura layyade nde sanne holli tan ko ɓuuri so tekkino semminade hen fof jaati annabi sallam wolle ñande mum nde wala fof goɓɓi adama gollata ko ɓuuri yippori ƴiƴam o ñande muɗum ñande mum nde mon fucino taara e ko yippo ñande mum nde so Allah newni ɗum noon jaati caggal ngal ngal jokkawal hengal ɗum joni hikmatuha hono layyade ndi ŋeñal ko woni ley hen eyyo e woni ko attan wo ŋeñal ko sawi ley hen eyyo anduɗo o andi omo anda o majji a joni tim hoɗum hen woni hono ŋeñal ko woni e ley layyade eyyo ɗono ko mbiɗen sa wi hikma kañi e fayda fof mana goto hikma e fayda fof mana goto hono ko heɓete e golle so gollama ko ɗum woni fayda gonɗo hen o sanne eyyo ɗum ko garɗe ha ɗum kalɗe joni ɓettade ko tan inchallah hono hollude fa yimɓe fof laato gotol a faami seyade e nemaji gonɗi hen ɗi rental yimɓe ɗum woni dental yimɓe ɗum woni hono ko on fayda gonɗo hen inchallah inchallah ɗo famama tan so ƴeewa no fewi cuuɗto a tawa hono ñande julde jaati yimɓeɓe sewo manggo woni hen jaati fa na ɓuuri hono ko gaako aywa ɗum saabi a tawa ga hono ɓe guure mumen ɓatti gaɓe fof ko tan jaa juula o guure mumen saabi de a tawa hono julde tonde e julde gande nde wona goto jaati to a tawan so wakkati ñamdu wari fof addi ɗo ɓendinde fof jamma fof ya ñamoto jaati fa so ñamdu maɗa heɓatake law a tawan ndu sonta jaati jaati fa goɗɗa ɓama hirande jaati goɗɗa ɓama bottare pumari janggo ɗum woni ko mbiɗen ko diine kako nodda ijtima noddana ijtima dental ayyo dental a faami ka yiɗodirde inchallah fa eɗen jogui en kam ma ñirma ɓennata ɗum ayyo jaati ay ɗum fof ana woodi hen ana woodi ɗum fof e faydaji goɗɗi hen hono noddu kasi e fayda mawɗo o jaɗa jaɗa ɗum woni hono rewrude lanɗo no rewrude sanne sanne a faami fa luttodiren kasi ɗiɗo mbiɗe fa luttodira e heefere ɓe ko jarata toruji muɗum ko sanne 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 ay ɗum woni hono fayda e gonɗi hen sanne sanne joni ley muɗum kiiti ɗi en kalinde hen kiiti ɗi en gaɗi kiiti amma hono laatade sunna o woni ko mbiɗen woni e ley mazhabaji tati ɗi foof mazhaba goto ɗo woni Abou Hanifa o woni mbiɗo wajibi wa laatade hono majjum sunna o ele mazhabaji ɗi tawaɗo ana wawi a faami tawaɗo ana wawi hen foof ɓe woni haaldaɓe de te ɗum wona hijjinke le mazhab Malik on yaltina kala gonɗo hijji fo o ka haade yeeri woni ko muɗum kañum ka haade yeeri woni ko muɗum tawaɗe hen ana wawi ndi sunnana muɗum wawgol woni joni ka te on mari hono ko ko hiɓɓata hono guure hitande na ɗum layyari ndi kayɗi hoore makko kayɗi hoore mayri gurdam makko haɓɓaki e mayri so tawede kayɗi woni komo sottata fama wurda foof ay ɗum ɗo kasen noon ndi heƴata hayde mo wawta so tawede joni ka kayri kam ndi kedde ndi hono kedde ley gurdam makko a faami ɗum ka woni o dardaɗo inchallah joni an tewtira hayso jomum yettima so tawi ɗum holtoma ana jogui jawdi tan walla yimɓe an yamira yamira ɗo joni ka waɗa layyarde banggal sunnama e dow muɗum inchallah bisimillah joni mo waɗani an dagani ɗum ñamlode hirsa layyade ɗon ko mbiɗen ko wala o ana serti e sa wala honno mbiyetenne so tawede sa miili sa ñawli ka rawa hedde jooɓa ha joguiɗo kam goɗɗodirano joni hono talka jaade jaate o ka ko sari wiide ni wona e sunna e muɗum tan eyyo jonno ñawlatoɗo sa jogui jikki a tayri ana hande woni kal so ɓattaki mais janggo wara wawde e joni jawdi hiisete on sodamo layyo inchallah ha joni tembo e layyare ndi charɗiji mayri waɗa charɗiji sellal mayri jaati ata honi fof won charɗiji an toon ɗum waɗata ɗum sella so gotel heeɗi ɗen nuyde fof jaati a tawan darta kosi no mbiɗani sarɗiji cellal layyari eyyo jaati ɓe mbiya hono ara mbiyete shuruɗe sihatiha ayyo eyyi ɗum yo nayno ɗum yo sarɗiji nayno goho ni ay layyare ndi
ni laato ñalawma ka taf ñalawma a faami layyari e hirsire ñalawma so hirsi jamma sellata eɗen ngara haalde laato ñalawma o du tawe wakkati ne nangue ka fuɗɗi ellitade a faami woni joni ka ñande arande nde ñande sappo nde nangue kata ellitike a faami honno joni ko ɗo woni honno ñande ɗon ñande arande tawe du almami so wonɗo gonɗa ɗo foof almami o kanko du so jogui layyare fof tawmo hirsi mo juuli a faami mo waɗi khutbaji makko ɗiɗɗi mo tilike mo hirsi so jogui so wala no hono ƴeewi alqadara ko watta so joni kam hirsa gaɗen no ni foti honno kase tawi hirsugol makko so jogui kañ ardo ko hono ko maɗa ko so jogui so wala no ɗum ka hoddiran tan anda joni kam o juuli mo tilike alqadara ko watta joni ko ana wawi tawede mo hirsi so kirsof mo jeeyale ni foti ni foti ɗum sarɗi ɗum joni ka sarɗi ardeji sarɗi hono fa sella layyare sella ɗiɗi ɓenguel kasen tawe jomum alsilami kirsowo a faami kirso layyare tawi alsilami kefere ɗaɓɓiraki hirsa layyare a faami honno kasen du ɗum du on jeeyale he honno tar ɓenguel kasen tawe du layyare ndi ina hisi joni ka e rentede banggal ceede a faami tawi wona an wadde unaji ma joyi mi wadda unaji joyi coode layyare kirse ɗum du kasen sellata fa sella fof tawe neɗɗo goto tan sottani a suudini fou e gara halde haala muɗum yimɓe wawi rentude e makko soni hirse joni ka somo jogui kuureji makko hono ko wonɓe ley galle makko hono on wawi rentude majju banggal baraji e banggal ñande tew ɗum ka ɗo ɓe nentere muɗum ceede ɗe no mbawa ɗon ne joni mazhabu goto hertorina ɗi ayo ɗon mazhabu goto andumi a faami mazhabu goto andumi ko hono ko haali ɗon ko keddi ɗi kam mi ƴewana hono ko kaldete hen ko andumi tan le mazhabu maliki mo kalde haala mum o hono renteɗe e coggu mayri o a faami ɗum ka sellata tonka a faami honno duuka sen jonno renteɗe banggal hono baraji o ɗum ka ana sella e dow ɗum sarɗiji dow sarɗiji de gohogo tawe ka hono mo rentata o ka tawe jeeɗe ɓaɗi yimɓe ɓadɗi makko ɓe joni ka hono ɓiyi ko na joni ka dindaɗo makko na hono bappaño makko ɓe fou na hono debbo makko fo ɓe ka fof ne wawi latade na ɗo tawaɗo gonɗo e nafaka makko mo joni ka mo wurnata e ley wakkati makko kanko joni ka hono bam makko e ɓiɓɓe makko honno mbiɗen kasi saare makko talka en so jogui fof wona wajibi dow makko honno kasinte kamɓe joddi galle goto tawi galle so uddan fof kamɓe fof woni toon non jeeya sarɗiji ɗi eyi honɗe ko joni ka ɗi sarɗiji kiɓɓi fof hana joni ka hana sella ɓe ndenta e bardiari layyare ndi a faami te wona coggu mayri a faami so ɗum waɗi hen kasen caggal mum kasen kayri du fa joni ɗum nayi ɓenguel kayri to ene hiisi ayibeji ɓanguɗi ɓe gara haalde ɗi kanji du eɗe gara inchallah ɗe jaafa sappo e jeenayi ayibe inchallah eyi ɗi woni sarɗiji hono cellal layyare honno mbiɗen ni e kanji sarɗiji e mbi sarɗiji nayyi ɗi ana jeeya hen hisude layyare ndi e ayibeji ɓanguɗi ana jeeya hen mbiɗe sappo e jeenayi en kaala hen ko mbawɗen haalde hen foof ana jeeya hen goho hono ɗokkol e dambunol ɗokkol kayen du sellata waɗede layyare faami yitere wotere nde ana yiya wotere nde yiyata sellata layyare faami honno fa joni dambunol ono kattingol yoga e terɗe muɗum ngol wala koyngal yeeso wonna wala koyngal cagalawal ngol du sellata ɗum banggal ɗe tergal kiɓɓal wona hono eɗen gara tafsilage muɗum jonno wona banggal hono ɗerede ɗum yo tergal hen ko itta he ɗum ga bonata ɗeragol ana sella hono ngol ɗeragol du ana sellani ana jeeya hen fa joni sarɗiji ɗi hono o dambudol mumol ngol wawa hono ngol hunata na dudu hon luɓugol hunko e na hono pahol e ɗi fuu sellata e layyari honno fa joni sellata e layyari kasen laatigol hon ko wiide coyol ngol wala noppi na noppi ko ana panɗi fa ɓurti honno fa joni ngol wala mbuso pooƴugol fa boni na hono du taƴugol joni ka e mbiyata samme muɗum taƴi ɗum du e garan tafsilaji mum inchallah honno fa joni ana jeeya hen ngol luwal mum heeli
joni kilol ngol sellal heddi eltinde ƴiiƴa ngol du kasen fa joni so sellali fuu so kilol ngol sellali fuu ɗum du sellata fakasi so sellino so gila ngal heeli luwa ngal heelino selli ɗum ka fa yoori bas wala hen heeƴa faami ana jeeha hen fa joni dambulol ngol yeyre mum joni ka ngol yeyre mum wala kosa jorgol kolo ngol wala kosa a faami ngol du honno kasen ngol kosa wala mum fiyete an hani tawrede kosa ngol du kasen sellata honno fa joni ana jeeha hen dambulol ngol tawa ko ɓuuri hewde a faami sammi o fu witti ko ɓuuri hewde muɗum fu ɗum tafsil honko ɓettiɗo mbiɗen ko sammi o ko yahata hon tata ɓere muɗum sa fecci tati fu a faami tata ɓere fu bitti mo du sellata ko ɓuuri tata ɓernde joni ka a fecci pacci tati fu ɗiɗɗe fu bitti ko tacca fu ngol du sellata honno fa joni ñawgol ñaw ɓanguɗo woni joni ka dabaji fa bitta ardugol ngol ronko yadude muɗum o ñaw ɓanguɗo na guñagol wonto na hono gutolagol rormu ƴuufi na ngol hono dammugol kangal ngol du na hono laƴƴowol du kasen na honno ɗe kulle e bandin fu ɗum ka fu ana hen joni ɗe kalɗe joni ɗi foof ko tawa hen huufi foof ñaw fu tawaɗo huufi joni laƴƴowol tawi ana heedi yaade ɗe majji a laƴƴi yaade ngol wala hen laƴƴowol layre tawi ɓangude fa dabaji ɗi bitta joppa ɗum ay honɗo e bandu inchallah honno fa joni hono so yoga ñiiɗe fuccoli ko ɓuuri heedde ñiiɗe fuccoli a faami mulgol a faami honno jaati joni noon so tawede hono ñiiɗe colɗuɗe tan ko ɗum ka basi wala e muɗum faami honno fa joni kattingol hono nowru muɗum ndu ko ɓuuri heewde e nowru ndu so taccama feccama pecce tati foof so ɗiɗe fof ne mbitta ngol du kasi heeɗa la yaari ɗum du aɗa jeehele hen kasi honno fa joni kasen hon nonni joni kada mbiyoɗen ni ɗi keewi ɗo inchallah ha ɗi woni joni ko tawete ayibeji taweteɗi e layyari so haɗa taweɗe ne wawi layyede inchallah bonel karim inchallah ɗo famama san eno goto an ɗon hono kahangol ngol joni hono andirte daba hanndi hono ko min nani aɗa haala ga hecci keñum miɗen wali kulli fannin rijalu hono ɗum yimɓe duroɓe ɓuuri ande ɗum a faami jonno fees so ɓe binda ɗum deweteɗe ɓe cifono worni foof a tawa hono jillitiɗo hunde ɓuuri ande ɗum a faami ɗum ka joni ka ɓe joppiran ɗo joni ka duroɓe baaliɓe e yaade nayyi ɓe ɓuuri andude hono kangol he eɗa andi tan puccuto kay puccu so hanɗi fuu ngatan e mbiya so hono so kanɗi gaari foof ɓe ñaw rawandu darto aɗa ngata honno rawandu gatirte ni ɗum foof goto foof hono e tagu masaji mum inchallah faami san caggal namdaga jeegoɓal ma yustahabu lil mudahi fi'lu yaati joni ko yiɗa layyotoɗo golla layyotoɗo ana joni gon kulle ganda so waɗi fuu ana hebbina barajiji makko yaati a jokkat ɗen ɗon kulle ay jaati ko newi himo yaati so wala bas fu garta caggal ɗo seeɗa ko jeeya e ɓuure layyari e ɓuure layyotoɗo a faami e ɓuure joni ka ñalawma layyari en mbi so en kaali arande fof ko ɓuuri fof banggal layyari dabaji ɗi en puɗɗiran mbiyen de mbaalu dabaji layyeteɗi yo ɗi nayyi noon nayyi ɗi mbaalu mbeewa nagge ngeloba ɗin ɗo dabaji faami joni lingu wattake layyari lingu ka ɗum ka sowona so ceɗɗo ni yaɗa seɗɓe ka gaɗɗum ka layyari ala kulli haali ko hirside cofal inchallah cofal du wala joka ɗi nayyi tan nayyi ɗi ni woni joni ka enen ka ko sari men o hono ko jangguɗen ko ɗum ko panɗe inchallah nagge ngeloba jonno ono sari omo yaaji nda Allah hono to liƴƴi ɗi ɓuuri hewde to kañum no jogui ta village mum no paccitirta ɗum inchallah faami tawi ko jogui yonki ko itte joni ka heɓenda ɗum ɗo no jogui yonki jonno ala kulli haali ana serti inchallah hono mbiɗen ni mbaalu ardi tafon so mbeewa jokki so naggi jokki so ngeloba jokki hay ɗum woni joni ka banggal layyaji ley mbaalu du mbaalu enen mbiyatamo tappaka o ɓuuri yiɗede gilla e jawdiri tappandi ni ɗeraka yo jawdi ndi ɗeraka ndi ni ɓuuri yiɗede gilla e ɗerani ndi ni tappaka ni ɓuuri yiɗede gilla e tappani ndi sarɗi jonno so tawede kayri ɓuuri fayde du jonno so ndiɗo ɓuuri fayde ndiɗo ɓuuri yiɗede tappandi ɗo garta halɗo foof honno so tappandi mbaalu ƴiwi hen foof mbaalu debbo kañ joni ka tappandi kañ ardi kañ du mbaalu debbo
mbaalu debbo kañum du kañum ardi jawdiri mbeewa ndi tappaka so fuu banggal ko ƴeete fof so ana fayi mbiyeten so waɗi ko ɓuri so jeehi yeeso to fof ko ɓuri fayde fof ɗum ɓuri hono yiɗede hen ɗum ɓuri yiɗede hen honno so dandi mbeewa ƴeewi hen ndi tappaka tappani jokka e muɗum so tappani mbeewa ƴiwi hen dandi mbeewi tappani ƴiwi hen fof mbeewa ndewa joni ka kañum jokkata hen kaydu so ƴiwi hen fof nden joni ka ngaari natta hen so ngaari ndi tappaka ƴiwi hen fof ngaari ɗerani kañum ndi jokkata hen ngaari ka ɗerani wiyete ɗum ɓuri heede fulfulde honno fa joni so ɗum ɗo ƴiwi hen jokka hen ngeloba honnoon ɗum yarata ɗum woni joni ka dabaji ɗi ɓurɗi yiiɗede banggal layyari ɓurɗi yiiɗede woni ko yo afdalu dabaji nayyi ɗi moni fof jogui kalteŋaji tati goto fof jogui kalteŋaji tati joni ka ko mbiɗen ko jawdiri tappaɗo e debbo ni foti tappandi ɗi tappaka e mbaalu debbo joni noon ɗi fuu soɗi wiiɗi garti du ɓurɗo fayde fof ɓuuri yiɗede eyyo saabi tew belɗo narde sa hirsi ko fof joni fay so ɗeraka a taw wonko ñakki e hikma o inchallah ɗum woni banggal joni ka dabaji layyeteɗi e banggal layyotoɗo o ne layyotoɗo o kañum du ana yiiɗa kanko layyotoɗo o du hono ko lañƴiɗa ko lamdonmago ɗo yaltata ana yiiɗa kanko layyotoɗo du mo rentina tew o ñande hokkitirde e sakkade mo ñaama hen mo sakko hen joddiɓe mo sakko hen mo hokka joddiɓe e hokketeɓe mo sakko hen miskine e peccotoɗe on ko yiiɗa waɗa kanko layyoɗo fami fof mi hirsi a hirsi a hokki kam min hokkima ɗum wona sadaka ay ɗum wona sadaka ɗum dokkal wiyete joni ko hakkude miskine en ɓe woni joni ka hono ɗum joni ka ɗum sambiɓe joddiɓe ittanno kamani hay ane ɗum ka fou ɗum woni hadiya ono ko wiyete ko rentinde ɗe kulle ane yiiɗa ɗum ɗum ko wi sa ƴeewi fou joni ka wal ihdai li nahwi jarin hokkude joni ko nandi hono joddiɗo wa sadaqatu ala faqiri miskinin ay no joni ɗum joni ka dokkeɗe hay ɗum woni joni ka banggal ko yiɗana layyotoɗo o du ni woni ko yiɗa waɗa caare tati o ñaama hen o hokkitira hen o hokkitira hen haɗe tati won toon ko yiɗanama kanko e hoore makko hono ko yiiɗa ley ñalawma hirsetede du ñalawma e jiɗaɗi ko yiiɗa ni ñande arande nde ñande mbiyete sappone cagga ñande julde nde jaati a faami gilla wakkati nde nangue oñinde faangue mutoya a faami ɗum woni ko yiiɗa ñande goho nde ɗo joni ka o ñalawma ɓuuri yiɗede ñande arande yiiɗo oñogol joni ka fa nangue e oño tan mbiyeten ñalawma ɗiɗaɓa o du kayen du gilla wiyete fa nangue oño ñalawma tataɓa o du honno fa jodde joni ka ɗum ñalawma e timma ene hono joni ka ko jiɗɗen wi tan mo arande ñande alama e ñalawma alama fatori ɗum foof joni ka yiiɗama joni ka mo nettina a faami fa ñande so hiiri fo mo nettina fa ñande ɗiɗi nde eyyo a jaati ɗum fuu ɗo waɗa ɗum wakkati hono addu hande joni no biyete hono ñande arande ni woni ko ɓuuri yiɗede jaati jaati on kulle ban inchallah ha ɗum woni joni ka ko yiɗana banggal joni ko ɓuuri joni ka ñande ñalamaji ɗiɗi kasi inchallah paami fof hono ñalamaji hirsoɗi so ñalamaji tati noon ɗi tati noon ñande julde jaati nde e ɗiɗi julde o e tati julde o noon jaati fof yala yeno noon jaati noon jaati ka ɓurɗo fof baraji o ñande hono ñande julde jaati ñande munde ka seeɓa ñande munde fota ko cumɗa jaati tawi subaka kasim jokkina hen gaɗa noon jaati sumta kasim jokkina selli machallah inchallah ɗo famam bisimilla caggal lamdagal jeɗɗoɓal ɗum woni yalla hal yajuzu i'ta'u li jazzari minha yalla dago hono kuttowo daña ko hokka hen nde e dow ɗatal jomdi woto huttanam ka jomdi ni te o joɓiramami sanne e ɗum no dago ana wawi hono ko jangiɗa joni de banggal kaɗaɗi e tew layyari ko haɗa e tew layyari ko ɗum ko landiɗa ayyo joni ka ko haɗa hen ni ene mbawi so tawede mi faami fou en naata hono jiɗaɗi e layyarɗi tafon jokkini hen bañaɗi gaɗen hen joni ka kaɗaɗi ɗi so tawi ana gasa a yi ana jeeya e hono ko yiiɗa banggal layyari kulle jeego no mbiɗe arande nde tawe kanko layyari ndi kayri layyari ndi ina hiisi ayibeji ɗi mbiɗen ɗi a faami ayibeji ɗi tawata ana kaɗaɗi layyede a faami hono joni ka ñawgol seeɗa e ñawmo hatta ɗi yadude mamo luwal mum heeli seeɗa en de
mais liwongal helnode mais yaltinta ƴiƴa ɗi e kulle banno fuu fa joni banggal jiha yiɗede ana yiiɗa aɗa yiiɗa fe jomum so wawi fuu accari toon laara kiɓɓiɗi tan fa laara kiɓɓiɗi tan hay honno e bandu hono to du tawi ko hirsete ko kirsetewol ngol ngol wona hono ko ɓe mbiyata de e dambudol ngol noppi mum ceeka ceeka ni ene de fa jippo yoga ceekire ni ceekire banggal dow jippade ley yogaade ceekire ley yaade dow ɗi ceeki e bandu fuu tawe wala e dambulol ngol fe so tawede e mbi so hiɓɓade suuɗe fuu bonnata en mbi yo ceekino kanɗi wattanede hakkille ana yiiɗa ɗo tawe e ngol fayi e ngol fayi sanne sanne kalngol ɓuuri yiɗede gilla hono tawete fe so ɓurgol fayde fof ɓuuri yiɗede ɗum ko jiɗɗe halde no hono kasen an yiɗa hono e kulle bandu faami ana yiɗa ɗo kasen ngol laato hono daɗugol jiiɗo layyari mene ko fa amade jogui layyari garɗo ngol mbaalu kiɓɓo garɗo ɗo jonno fat tawe coggu ana fanta fadi pantina coggu o tan fa wiya mi yalta e mani kangal layyi hikka ngal fadi gaɗa ɗo yewata layyare ka lobbiɗi moye gardi luwe mum hen a laaɓi tan eyi ɗum ɗo ka haye ɗum ɗo ka so tawede ko muyri ɗum faami haltama fantugol ngol fuu ɗum du ɗum ka ne jeeya ko yiɗaka ko feeko fantinde coggu muɗum ay miskine ana keewi hasindinɓe ko waɗa gotori ko ejo ay jaati hande kulle e bandu fuu ana jiiɗa hen kasen ana yiiɗa ley hen fa joni layyari ma ndi jaltida e mayri honto juurete to fa joni ka hono jaltinama lil musalla nahari ha fihi on du hono jonno ɗum ko jiiɗa kulle yoga won toon joni ibrasu hadi lil musalla eyi linahari ha fihi wa yataakkadu ala al imam nene andi wiide ana yiiɗa hay ko wona almami almami o wona almami fof ana yiiɗa nden noon sa ƴeewi fuu zamanu woni ko zamanu goduɗo nde o tawa ɗum ɓuuri hono wawde hande so en mbi en foof en naɓan toon fuu en keɓata kirsen joni noon ko waɗi saabi an tekkido almami to ɓurde heddiɓe de fa yimɓe anda wiide mo hirsi kanko almami o ka eyyi ɗum joni ka heya kanko no o waña ana wañanama ko waɗa hono hirso ko wona toon ko komo hirso ko wona ley joni ka to musal juulirde to inchallah fa joni du ana yiiɗa mo hirsira ndi junngo makko kanko joni ka coduɗo layyare ndu feesomo debbo so tawede ni on wawi foof ko yiiɗa ka mo hirsinde junngo makko ɗum du ana jeeya hono koye jiiɗaɗe ɗum jaatoni ko yiɗa ɗum jaatoni ko ɓuuri fo yiɗede ko ɗum fof ɓuuri yiɗede hen somo wawa somo lontini goɗɗo hay so alsilami tan heeƴimo inchallah on jaati ha ɗum woni jiiɗade ley banggal joni kala yaari enen muɗum hono bañaɗi ɗum ɗo jahan fa kulle jetti lontinde kirsowo tawi ala hirsude lontina goɗɗo hirsa layyaɗi ma tawi ala hirsude ɗum du ana waña jonnon somo lontini ka heeƴi wañede o fuu fadi mum wadde nde waɗi ka fof anda heeƴi banggal sariya to ka a faami ɗum ka fe so kirso anniri hoore muɗum jaati a faami kanko anda kono ɓerde domude on anni hirsani hoore muɗum anda kanko laƴare makko heeƴima kanko oto so wala gongol fuu daroya hono noon fa kasen ana jeeya e ko banggal joni ka hono bañaɗi ayi bañaɗi ana wawi hono joni ka sana hirsa fuu caggal so wi bisimillahi o foof hono ko ɓeyden allahumma minka wa ileyka o nden du kasen e ley hono ko ana jeeya hono ko waña hen kañum du o jaati hono kasen du na yarde kosam maggol yon ka so ɗum mbaalu debbo fuu na mbewa ndewa fuu ɓiraga yara kosam magga saga hirsama eyo joni ka soga hirsama soga guilla hirsaka fo o faami hono na joni ka ɓorde haabo o joni ka gabla zabiha ko ari hirse a faami non joni honno ɗo joni en jiyani hewɓe an toon fof layyaji ɗi ɓe loota ɗi caggal lewru dariki ɗo joni ɗon hono woni joni ko waña en kaali dow to de dow to lebji ene keewi baraji tan yaati lebbi fof baraji eyo ɗum joni so lootama yiyan lebbi yaltan hen fa heewa ala ɓuyta baraji ona en kaali to dow to de miɗen ndengol laato hono suura lobbo eyo suura lobbo sa ƴeewi suura lobbo o fuu sa looti fa laaɓi suura lobbo istisnani kawniha hasanan fi nawiha noone lobbo nenno hono banggal wiide loote o enen ka ko tinɗen koye jaal ɗum hen hono wañede majjum na hono ɗum woni ko ɗi hen goɗɗo kas inchallah hono noon fa joni
ana waña fa joni bangal hono joni ka haabu o hoore muɗum ɓe ngara haade tafsira muɗum yeeso to hono haɗere joni sottude ɗum jara jaati ana waña hen fa joni ñamminde tew layyare keefeero a faami ñamminde keefeero tew layyari on layyare muɗum ɗo kasi ana waña fa joni ana waña fa joni a faami hirsande mayɗo hande ka goɗɗo neɗɗo makko mayɗo de mo soodi yuma layyonto ɗum yo fiiliha amma yitini in lam yakuna ayyanaha qabla mawtihi sara makko mayɗo de wona mayno ɗum ka wala sara makko mayɗo kanko mo soodi layyare dow inde sara makko o hirsanan ɗum du ana jiya e wañede sowona so tawede fati sara o mayde kañum woni joni ko ayyini e makko gaɗana kam layyari caggal e maayi e ɗum ka so laati ko fof ɗum ka wa illa fa yundabudel warisi joni ka infage o ɗum ka ana yiɗana joni ka ronoɓe ciino hono ko sara o wasiyi ko noon jaati a honno fa joni ana jeeya e bañaɗi ɗi hono joni ka sattinde ceede layyari muɗum a faami en andi gendi moɗon ɗo layyaru tiri fof so lobbiri ka ɓurta ujunnaje noga e joyyi walla hono bamako en ɗo so itti debe woni ka sa ñaaƴo fof a heɓat lobbiri ma jaaha fa honno mbiɗa nane ni milaŋaji jeɗɗi ceerno ɗum fanti sanne sanne ɗum du ana waña a faami ino jiiya hono joni ko hollede joni ka hono wasade en na fanƴere ɗe kulle e bandu ɗum du kasi on ɗe kulle yiɗaka inchallah ɗum woni hono kulle tawiteɗe ana waña banggal layyari a joni garten haalde banggal hono ko mbiɗa hono ko wañ kaɗaɗi banggal layyari kaɗaɗi ko haɗa e layyari ko ana jogui kaɗule ɗiɗi yo kulle ɗiɗi noon hono sottude huunde a faami ko jeeya e layyari hunde fof ko te ana jeeya e layyari sottu ɗum kan haɗa ma ɗum an harmi ko way hono nguru layyari ko way hono joni ka haabu layyari ko way hono giyal layyari na hattew muɗum fuu ana harmi faami ɗon ɗum ne joni an kirsuɗo wona an harmani yimɓe fof kirsuɗo o jaati harmani sottude ɗum wona yimɓe fof masalan joni dokka ɓiya sotta nguru o joni ɗum ka fof an ka wala ko wonni ma an ka fof a waɗi ɗum ka sa hokkini a yiyata waɗanino mo lokkuɗa o ka sa hokki to ƴiwi dow hoorema mais hokku sottoy ɗum ka an yamiri mo o jamiɗa o sottata kanka o jeeya hono sottude o tan no coggo warde fou sona so ƴiwalga maga ne ƴiwrega maga banggal coggo fou jaati yo a faami so ɗum ka ko waɗi hen fof anda wiide en ka so jamirɗa fou en ka waɗi ko harmi ana jaali hen fa joni no mbiɗen ni hokkude yoga e tew layyari kuttowo a faami fa ɗum laata joddi muɗum wona hokkude mo saabi Allah de so yiiɗi hokkam feccere muɗum fof saabi Allah ɗum ka jamiraɗo gaɗa saabi Allah so yiiɗi cakkoɗamo ɗum basi wala hen mais tew o fa laato joddi makko layyari ana harmi a faami hono haɗade sanwiyama wara huttane temen nayyi temen jetti ujunere ni foti joɓamo somo yanda kam kongal gotal ga sadaka jaati joni niyantago ni foti dokkama sadaka ka an ka wona kalisi de a yoɓinamo koyɗi ana harmi machallah so waɗi du a faami ngara haalde kiite gaɓɓe ɗe kulle fou hono sectorto inchallah a faami ɗe kiite ɗe mbiɗen du eɗe kuuɓi kala min haltema ko laati banggal layyar ni fof eyi hono joni ka hono adade almami o e kulle bandu honno fa joni ana jeeya hen kasen wadde mbattigu mbattodiri e joni ka tew joni ka tew layyari ma tew layyari mo janasa joni ka hono joni ka wala badullaha awli shay'in minha ma'ala zabibi shay'in mujanisin lil mubdalimin mbattodiren ni fay mbattodire ɗum kasi hono jana hono cogguni way kañum to hono ɗe coggu jonno ko mbiɗen joni ko fof ana itta ko bangal ko way bangal hono sadaka e ana ko laadi sadaka e ko way dokkal en fof ɗum ko ana dago eyi joni ko fay juusalahuma bay'u ma tasala bihi min allahmi wa ilmi rabbi awdi hedde bika joni ka ɗum ka fof joni cakkaɗo sotti na dokkaɗo sotti ɗum ka feewi so an dokkuɗo aɗa andi haaji ma wala ɗum ka kañum ko joni mi yiɗi fof watta haɗe kulle bandu woni hono kulle tawaɗe joni ka sari haaɗi e waɗe e tew layyari honno mbiɗan ni inchallah aywa mawɓe gaari fa ɗo annani hono mbi en wakkati o yettiki yaati alhamdulillah ni lamde sappo ɗe feesuɗe fuu ɗe keɓaka ande natodiri jaati kaƴen ko ɗum ka feewa male hen sanne
en joni barkinima sanne sanne min jettima e warde jaabade noddadu meɗen e galle men Final TV ɗo enno Allah yoɓu amin Allah wan ɗum e arsugu maɗa ele mijane maɗa amin Allah hollu en layya garowo amin Allah nonana islami fou amin layyaji amin joni ga konngol ma cakkitingol amin e duwa o inchallah alhamdulillahi rabbil alamin konngol cakkitingol futa fon e yettude Final TV golloɓe ɗum e daraniɓe ɗum e hertorade banggal diina ka e diina ka sababu muɗum ni woni so jottimi ɗo famin an dariɗi hen o du Hammadou Oumar o e Sall mo wiyete Ibnu Oumar e ne woni inde maɗa ley banggal almami en temedde joyi Maroko ɓe ne mbiɗa Ibnu Oumar foof ana anda toon e ley muɗum ɗo joɗɗe joni ɗo kala tawaɗo aɗa ƴeewa en foof en jowti ɗum kañum du wodi baɓe meɗen e sakira meɗen foof eɗen mbiya lanɗo bawɗo holli en hono ñalawma hannde o mana eɗen kaala haala layyaji ne watte tawi en ɓeydori e barajiji en ɓuytori ɓe zunubaji ena ñabbuuli kañi e tiiɗallahi gonɗi e nden leydi men ndi e kañƴe ɗo woni addunaru ndu fof yo lanɗo bawɗo huncitin arane wakkati mo gonɗen joni o wakkati tiɗɗo sanne leydi men ndi ana hani mobbo e wona mobbo fuu duwo duwode e jaam e deeƴe ɗe warta e leydi ndi hono mawɓe ardiɓe en ɓe lanɗo bawɗo hokka hakkillaji lobbi no tawete eɓe mbawa wartude leydi jaam e deeƴere modi baɓe ɗo kebbino duwa wuuji yalla lanɗo jaabo ɗum jaam e deeƴere warta e leydi ndi ɗum woni konngol cakkitiwol ko mbami wiide inchallah inchallah sikiraɓe fof on calminama sanne on barkinama en jowti e directeur en ɓe e technicien en ɓe fof ɓe jowtama الله لنا الفضل ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين امين رب العالمين شكرا لكم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين